puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wootete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirumede feere feeñay windere so buuɗalirumede feeri feñjey ɓatake bindaɗo ñande amde 25 colte hitande 2019 laaɓi ko ɓatake gandal musidɓe tedduɓe eɗen mbaɗi erago dendagal bandiraɓe men fulɓe eɓe gona fulɓe kala taweteɓe leydi France hay ko taari France kala nde batteten haqqillaji men to leydi France ñande 23 lewru faandu so geno haaji fedde heblo sukaɓe Afrique ene yuɓɓina toon ñalɗi pinal taw kadi ko ñalɗi jaaduɗi e jamanu ene jogii ngendiyankoɓe e naalankoɓe e sernaɓe noddaɓe ngam huccidde e leñol ngol hablodirde e leñol ngol holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique on ñande noon kala biyowo ene yiɗi pulago kala biyowo ene yiɗi buuɗal yurmede kala biyowo ene yiɗi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala biyowo pulago ngo wonko jarani ɗum kala piccortoɗo becce e kala saaha ene yiɗi murtude Samba Diop ne yiɗi Tijanian ne yiɗi Yerodoro Diallo kamin gendiyankoɓe wonɓe wannoɓe defte jiggo tafsir en winoɓe janggen piren bitten maaje men ko ngaluji cuuɗi so en pelliti haalde ɗiɗo sirluji yo tinnonotto ñande 23 lewru mars so gueno haaji toon to lamorgo leydi France mamin dokkiro en numéro ji ɗi ɗo e balɗe garoje mbawon jokkodirde e bandiraɓe kumpodiron guitton kumpa hakkude mon e mabɓe mbawon jokkodirde mabɓe so gueno haaji musidɓe tedduɓe ɓatake men gandal eɗen jiiɗi ruttade e deftere Allah teddunde wiyande Qur'anil Karim deftere Allah lerɗinore ɓernde jalbina yeeso safra kala ñabbo deftere Allah hecciɗinore ɓernde wamna gonɗi guite ronka wadde ko boni deftere Allah haala Allah soka naati e noppi ma ka deeƴe ɓernde ma wonanma malu aduna e laakara deftere Allah teddunde wande tindi jeertinoje pindinoje wata halkade deftere Allah teddunde haalanma mawɓe yawtuɓe no mbano e leydi he no mbaduno e ɓen nelaɓe jomiraɗo rento gila ferguitade deftere Allah teddunde wande laabi ɗiɗi tataɓol woodani ko ñamole nanol mbaɗa ko moƴƴi paya aljanna mbaɗa ko boni jeyɗa yaaɓe jeyge deftere Allah teddunde kalde ɓernde ma yoori rutto e mayre sananowo haala Allah denko e ɓernde ma wattuma e laawol peewal taare deftere Allah wiyande Qur'anil Karim tinnoɗen e Qur'anil Karim musidɓe tedduɓe ya ngara kala ko Qur'anil Karim miccorɗe kala ko Qur'anil Karim laawol peewal ko Qur'anil Karim sa jaɓinande haala Allah ka so tawi kadi an jangowo aɗa nana ko Allah haali ko tawa jangirta ngam yeengo ngam faaro ngam wiyeede aɗa waawi ala nde tawno musidɓe tedduɓe ɗo kaalanmi ɗo mboɗa haala oɗon nana son nani ene yaha ha nder ɓerɗe won hen ko gonɗi won hen sutte waɗe banggue
ko noonne kadi musidɓe tedduɓe qur'anil karim so firama walla a janggi anani ha denkima e ɓernde ma ene haalda e ma so wonko mbaɗanoɗa saabu qur'ana haalata ko pankare ɗe yimɓe mbaɗata e leydi ndi Allah tagi en waɗi ene ndi leydi ndeke so tawi ka neɗɗo pankariyejo aɗa janga qur'ana aɗa andi pankare ma nani Allah ne haalda e maɗa goppaɗen pankare woni pankare guilay fenade ka penowo aɗa janga qur'ana a ari haɗo Allah wima yiiɗa penowo ɗacca wona qur'ana nafima woni qur'ana halkima kada janga qur'ana ñade kala tato e dow qur'ana aɗa janga qur'ana aɗa tato e dow qur'ana a way tan ko musidɓe tedduɓe kada rema aɗa firta aɗa bonna aɗa maha aɗa heela aɗa bonna ha duuɓe kitari tawe ko ndemɗa ko fi yencinani walla tawi ko mahaɗa ko daraki nde tawno mahata kada heela walla ndemata kada bonna walla gollata kada bonna aɗa golla aɗa bonna ka jeeyowo ka businessman ko mbawɗa wadde kala aɗa daña so jammari jaaha bodni cooda alcool ɓurde serde jaata e rewɓe ngarɗuɓe bonna ha bona so weeti kadi dawta so yi ha lewru ma yin donc ka dañi ko golliɗa ko to woni ko ni jangowo qur'ana penowo ni qur'ana o waye makko saabu qur'ana o nafatama hay seeɗa so wona eskey ka jango qur'ana ka kodortoɗo yimɓe qur'ana nafanima hay seeɗa ka jango qur'ana ka jinowo qur'ana nafanima hay seeɗa ka jango qur'ana ka gujjo ka jango qur'ana tene kadi ka jorɗo ɓernde ko ɗon jiɗen faade musidɓe tedduɓe nde tawno so tawi a jangi qur'ana a wawi warde neɗɗo sa jangi qur'ana a wawi fiide neɗɗo ha ƴiƴam yalta e mum sa jangi qur'ana a wawi jamfade neɗɗo sa jangi qur'ana a wawi wadde neɗɗo ko boni ndeke firti ko janguɗa ko a famani saabu qur'ana jangintuma ko woto wat ko boni woto yofto yaafo ɓuuri woto war kala kene ware ya taw warta koye lawol ngol jomiraɗo yamiri saabi ɗum noon ko oɗo ɓataki jurminiɗo mo jimɗen oɗo debbajo o hoɗi koye nokkuji men o holliti noon ɓernde makko kala subaka ene seña ha o yiɗa yaltude oɗo aduna saabu ko yiyata ko adi foof ko yimum sukaɓe ha tenti ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen gitti dokki ɓen almuɓe nawɓe ɓeɗon sukaɓe e nokkuji guure mawɗe kettoɗe no moƴƴi omo jogui hen cukalon taton kono wo subti omo ñammina kon omo loota kon omo holtina kon omo yarna kon kono kadi waɗi saaha goto o fini subaka hen gotel ari e makko subaka law musidɓe tedduɓe keeci mum ki ene silta ƴiƴam tuma no ceernajo jagguiri raccord mbimi ko raccord en lelni ngel waɗa beynel ngel fiya ha keeci ki wojji coy ha ɓorti waɗi ñawanɗe ƴiƴam ne wama hayyade ngel wawa omo ɓorni wutiyel ngel wo jaggi ko caggal omo huñi woto wutte o ɗakkade uuɓe he walla wutte o ɗakkade ñawande he musidɓe tedduɓe est ce que aduna allahu akbar qur'anil karim ko yurmede ko peewal ko leelawal ko nafoore wonande ɓerɗe qur'ana wona leɓte wona yorde ɓernde wona konnguɗi mettuɗi wona yorde wonki ngam fiide yimɓe piile mbaɗe ni jannguɗo qur'ana biyaɗo ko bawɗo qur'ana jannguɗo qur'ana kormiɗo qur'ana jannguɗo qur'ana pasniɗo qur'ana ɓernde mum hecciɗat jogoto ko konnguɗi newiɗi konnguɗi ɗaɗɗi konnguɗi uurɗi konnguɗi bemtinoji wona konnguɗi bemnoɓe wona konnguɗi bemnoɗi haqqille neɗɗo weema piya ɗum hanatta famde ala tene Allah wi ko jangue ko kattanɗon e qur'ana mballe yimɓe ɓe no gandiri Allah woto puuse yimɓe ɓe no ndungtori Allah qur'ana ari ko faabade en diina l'islam ko ballodiral wallu neɗɗo daña julduɗi wallu neɗɗo anda Allah wallu neɗɗo anda laawol pewgol
kono kay woto wallu neɗɗo e fiide e anje e yorde ɓernde sabu kala piyaɗo ngal ɗo piggal ngel ɗo cukalel fiya o yorat ɓernde kanko so mawni o yoftoto ɗum woni ko jiiye toon jor ɓerdago e nder men alay sago qur'ana mo jangateno diine mo kalateno eskay mo mbiyeteno o laato e ɓerde men ha gonen hecciɓe ɓerɗe ha ganduɗa sa laari hunde ne hecciɗi a tinata guite ma mbama gonɗi ko ɗum woni wonde neɗɗo ko ɓernde kono wona tidde wonki neɗɗo ko ɓernde noon foti ko yaafde e fannuji kala sabu en jeeyi won janggoɓe qur'ana ha goya jangguɗo qur'ana ha woyi o waafiri neɗɗo ha ƴiƴam yalta an a jangi qur'ana ha wawi kono gurdama foof tan so ɓernde faaɗi ko suddet piya tan ha neɗɗo ɗeɓa mayte Allah wiyanima noon Allah wiyani hay goto yo fiye ngam wawde qur'ana o kalde yimɓeɓe mbemnane yimɓeɓe newnane yimɓeɓe plus forte raison de Allah subhanahu wa taala neli annabi Moussa faade Firaun wimo konguɗi newiɗi kaale konguɗi newiɗi saabu Allah sifani men e qur'anil karim konngol moƴƴol way kono lekki dokkoki junge mum e kala sa konngol bongol oɗon gandi no wayi ko lekki katki ɓennata e goddol ɗum noon tinnoɗen e ɓeɗe sukaɓe janginten ɗaccen lebtude sukaɓe accen fiide sukaɓe piile cattuɗe accen ownude beeli mabɓe accen hulɓindeɓe kulol haɓe ceeray haqillaji mabɓe ganden ɗum fiyani yahani tene janggaka yo Allah wallu en mbawen paamen saabu qur'anil karim ko famde ko haala Allah wi ko woto pene Allah wi ko woto ñohe Allah wi ko woto ñamodire tebbuli mon Allah wi ko woto ndewe ko wona Allah wi ko cakkoɗe Allah wi ko juule Allah wi ko koore Allah wi ko kajjoye Allah wi ko woto ngoofe Allah wi ko peewe laaɓe laɓɓinon moƴƴon mbason waade no ɓen ɓennunoɓe beele oɗon male gasi ne weeɓi famminde neɗɗo o ne ha neɗɗo e ndi needi taw wona aɗa gaaña ɗum oɗo hen no yumira debbo o winde ɓinguel ngel are makko ene way noon ɗon ɗo jiime kafe makko o ronku guite men gone wamde ɓii ko debbo wimo nene ko woni o wi laara ngel ɗo cukalel o hafti o nawi ngel suudu safara nde o yetti ɓen mbi ko ma ceernaji adde fali force teni kadi ko ma police adde ko yumiraɗo dogi hen haaɓe cafri ngel yahani toon te so yettinoma rosogere musidɓe te wonko hanani wonko fotani neɗɗo fotani yorde ɓernde yo Allah dandu en o reena en o walla en o rokka en jaam nde tawno ko ɗum woni nafoore eɗen goni e buuɗal yurmede ko fate gandal eɗen kaala ha joni gandal holko woni gandal mbete gandal ko haala mbete gandal ko bindi mbete gandal ko yiyande alay sago ganden gandal so en muɓɓi gueɗe en muɓɓiti en laari enen alay sago ƴeewen to gandal woni e men ñallami ko miijade mi hiira miijade hen sahaji ɗi mi waala miijade mi wiya eske aduna Afrique 55 leydi ala emen kala kutortoɗo gandal kutortoɗen ko bindi bindaɗi cigga e gande janane so tawi wona e ɗemɗe arabeɓe sigga fira e ɗemɗe men kono kutorɗen arabeɓe eɗen kaala daari arabeɓe tindi arabeɓe istaji arabeɓe gure arabeɓe porli mabɓe ɗo ɓe mbanno ɗo ɓe gonno histoire uji mabɓe gam yidde helde ɓerde men ko noonne kadi woɗeɓe ɗemɗe mabɓe hande ko gande mabɓe ɓe kutorto ɓe ŋarɗina ɓe gadda pawen hen guite men laaren eɗen kutoro yalli enen e gande men ɗe yontani wooda ko kutori ɗen beele taccamaje kaɗɗe yaa ha nokkuji mabɓe ɓe ganda ɗum sigga koye gande Afrique naɓe yalti woni ɗo ɗum noon holko woni gandal holto gandal woni ko namdal faade rendo ngo mbete gandal wiyete kaari ko gandu omo wawi mbilewu walla omo wawi ñengi walla omo wawi listihar walla hollum holko woni listihar consultation
consultation ko ɗon listihar wona ƴewndade yaade to neɗɗo dokkama programme ma o rokkuma vision makko o rokkuma yiyande makko yiyande o rokkanma wona ɗum woni listihar ngara yam mbiyaɗi resde oɗo debbo wima debbo no wiyete kala wima hono wayi cifoɗa mi waɗa à peu près e gillima e makko mi ƴeewa so tawi mboɗa andimo mi rokkuma conseil so tawi ko poɗɗo wonde debbo ma mi haalama so wonani debbo ma mi haalanma aɗa yiɗi uddide bitik mi waɗa vision nokkuɗo woni ɗo won bitik woni yeeso ma won bitik woni caggal ma won gonɗo to tene galleji gonɗiɗo ɗi kewani tene ala moye wawdode magasin mawɗo mi wima sa waɗi ɗon marsata koma muña noon saabu alay saago muña ko jeeyata ko timmata ten tarda ɗon perdatama ko woni perdu temps ko ni hen wiyete consultation ngara e neɗɗo joguiɗo vision yiyande ten yiyande makko Allah no rokkimo so yiyande nde tan so haalnima waɗat corresponda ɗum woni ko wiyete conseiller ji président ji aha min noon mboɗi wadde ɗum e ɗum e ɗum hol yiyande ma hen jomum rokka yiyande ten yiyande yaaha yalta feewa so tawi yiyande fewani woni jeeya mbaɗa limose guitteɗa joni noon so tawi en mbi gandal holko woni gandal e nder Afrique holɗo gandal nafti Afrique holɗo gandal nafti ɓiɓɓe Afrique naaɓe holto gandal yolti ñolɗi Afrique holɗo gandal ƴelliti Afrique e hol gandal peññinagal e Afrique ha woodi ko fewnani Afrique hunde ko namdal faade renno ngo joni so tawi en gari ha ɗo henna alay sago mbatten haqqillaji e men holko janggaten kono wayi ɗemɗe ɗe janggaten ɗe mbiyata en jokki en dañde gandal beele wawde yaltinden enen e caɗele saabu en jeeyi e nder Afrique ene tiiɗi leydi ndi ala ko wiyete pétrole walla gaz kono en donki yiide ɓiɗɗo leydi ndi jiituɗo oɗon gaz walla jiituɗo on pétrole donc eɗen jogui gandal to ngal woni ko janggaten e duuɗe mabɓe ɗe guila e arabe o français o anglais o espagnol o e goɗɗum ko holko saabi gilden ha hande eɗen donki wawde yiitude ko suuɗe leyɗele men eɗen koɗi ɗo ken ujunnaji yimɓe eɗen goni e dowgol ngalu eɗen mbiya ken anduɓe eɗen joofo gandal eɗen kaala gandal eɗen cifo gandal eɗen mbiya eskey gandal taw eɗen maayoya ɗaɓɓoyde ngaluji ten taw gunɗo henna fine subaka gooto boɗejo iwa toon ara ne waɗi kilotel tokosel paɗeje mawɗe ne waɗi laafayel tokosel en kormota ko ɗum tene kañum danma daɗimi daɗi goɗɗo ara wiya ɗo ne waɗi ɗum e ɗum ten so ittama ma naftu leydi ndi ma yeb ñamali leydi ndi kala holto gandal serti hen holɗo gandal woni hen alay sago mbawen andu holko woni gandal ɗum noon so tawi en jaari ni bete enen Afrique ma en dañoy gandal walla en dañata gandal namdal noon holto dañoyten gandal holno mbatten ha dañen gandal holno mbatten ha mbawen fewjande gandal beele gandal ngal wawa naftuden enen kadi mbawen naftude windere nde holno windere nde naftirta Afrique ni o saaha mo gonɗen saabu eɗen keewi en pamɗani kono sa ƴeewi gande natoje Afrique ene jaltina ngaluji Afrique ene nawa leyɗele janane ene gartira e Afrique ndeke ma taw Afrique ma taw ala gandal wonduno ko tumuya kono Afrique fiyama hanangue ɓoggi ronki hollirde gandal ha joni so en duttima e Téhéran leydi Iran Layatullah Khomeini duuɓi 40 ko feññini kawisaji gandal e nder leydi makko ngam jeytade ngam addude sarɗi e sariya e nder leydi ndi e ngam addude loi e riwtude luwaji occidentaux e ƴellidde faggudu leydi e kala sifa nden ɓe mbatti ƴeññinande koye maɓɓe ndelam kuɓam kamɓe mbatti yitande koye maɓɓe kamɓe mbatti yitande koye maɓɓe jonon enen araɓe ɓe tugniɗen eɗen kaala tindi mumen e daari mumen e qissaji men e histoire ji men kala mo haalani araɓere wiyete ko wona gando kamɓe ɓen araɓeɓe holema bawɗo yitude ndelam kuɓam e leyɗele men hoole maɓɓe garɗo e nder leyɗele men wi ɗo ne waɗi pétrole walla ɗo ne waɗi jamɗe walla ɗo ne waɗi gaz walla ɗo ne waɗi kanŋe walla ɗo ne waɗi manganèse walla ɗo ne waɗi ɗum holtoɓe goni ndeke firti ko woto punten koye men ken resɓe ken jibinɓe ken jibinoɓe ken jokkoɓe woto aduna ruttade maccu ngago ko toon paaɗen
sabu aduna no fuɗɗorini ene nandi eno artirta ni mbatten haqqillaji moƴƴi ten fuɗɗima artude ƴeewon kalifani ndi kalfiɗen ndi gila e leyɗele maɓɓe ha e leyɗele men jehen e leyɗele maɓɓe ɓe kalfa en ɓe gollina en ɓe joɓa en ɓe dokka en lebbi seeɗa jiiya galle ma ɓe gara e leyɗele men kadi ɓe gollina en ɓe kalfa en ɓe dokkuma fatara seeɗa yiide galle ma waɗi noon ko gandal wona haydara goɗɗum ko jangga tan bitta jangga ha keɓa ha mbawa ɗum noon holto dañete koye men ko enen duttinta koye men ko enen ɗehoto e dadugal men gitten koppareje men e jawdi men kuunori e meelori jaɓen wadde duuɗe gonga e gonga ko alda e faltare duuɗe gonga e gonga ko alda e faltare ko alda e heedi haada duuɗe gonga e gonga ko wonde faggoyade jangguinoɓe taw ko laaɓɓe deedi wittuɓe wittinoɓe sukaɓe feerɓe feetnoɓe haqqillaji sukaɓe anduɓe andinoɓe haqqillaji sukaɓe Issa Sall goto e candidat ji leydi Sénégal wonko haali ko haali goto gonga teni ko jangguɗo haw moɗi oɗon gandi Mansour Sy Djamil koye makko wondi landa sernaɓe ko kamɓe o wi so tawi o heeɓi laamu Sénégal ko mom taw kala ken wiye baccalauréat e série SCL série ji ne mbayno leydi kala hen jangguɗo ha gani wonata ko directeur de l'impôt holko woni l'impôt guurɗa koye doole miskineɓe jangga ha gayna kala ya gara guurɗa koye dow miskineɓe jangga ha gayna holto keɗɗa ko ɗo guurɗa koye miskineɓe jelortoɗa ko ɓiɓɓe miskineɓe julɓe wonɓe leydi ɓe e woɗɓe wonɓe leydi ɓe ko ɓen jelortoɗa gam alɗinde leydi ndi holto gandal ngal woni alay saago musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en ballen koye men dentinen jawɗele men ma hen cuuɗi paayodinɗi jaaduɗe jamanu ngarɗuɗi jaɓen faggoyade jangguinoɓe laaɓɓe laaɓtuɓe ne goodi e windere nde kala en gondaka o ko chrétien en gondaka o ko ɗum o ko ngol lawol o ko ngol ko yen dañ gandal ko dañen gandal giwen e jeddi kami luure jiwen e jeddi kami luure ɗo guddirten buuɗaliru men ɗo koɗo jeddi kami luure mboɗa aña e ɓerdam e heɗade walla neldede audio neɗɗo kirtikowo laabi walla bonnitowo woɗɓe wonɓe laabi goɗɗi mboɗa añi ɗum mboɗa nefa ɗum wallahi mboɗa añi ɗum mboɗa nefa ɗum neɗɗo neldami audio privé walla nelda audio e dingiral taw woni hen ko jabtodiral laabi wona wasodirde wona fanodirde gandal ngal mi janggi mi addi mboɗo mi nafta miskineɓe holno mbaɗanmi ngal ɗo gandal hami dañanaɓe leydi ɓe jalta e heege holno mbaɗanmi hami anda ko suuɗe ndi leydi mi yaltinaɓe ngaalu beele haasidagal iwa beele yowade yimɓe iwa beele sakkude junggo iwa beele wonde feeña iwa beele jonde wasam gollago gasa beele cuuɗima he sukaɓe jangguine ɓe giwa e niɓɓere kono ala ko audioji ne tolnire tan ɓe ƴattoɓe ɓe mbiyeɓe ɗum ɓe mbiyeɓe ɗum ene jabodira ten joomi mbiya ko anduɓe maayo so heewi deƴat weela lumbaɗe ɗo jamma jenggikode ñaari ganden ɗum wona jabodirde audioji woni gandal wona haalama jabade o wona o jabade goto moon kala ne fotto e ko woni ko taw ɓen tinani on an mo kalta o tinanima aymo haalata o tinani on tinodirante ono fof ɓiɓɓe fulɓe wiya mbimi wimi on meeɗa lurdude e to banggue gendiyankoɓe on meeɗa lurdude to banggue ay darninoɓe leñol hanki haade men wontuɓe jiyaɓe ala luuro toon koye inɗe janane goɗɗe woɗeɓe defte woɗeɓe ɗeya ɗe ganduɗa hande o naftani en hay seeɗa wurnani en wurnani galleji men wurnani ɓiɓɓe men wurnani en hay seeɗa teno qur'anil karim nen on lurdani hen musidɓe tedduɓe mboɗa añi jabodiral ɗen gueɗe jimmi ko moni kala yo hormo goɗɗo o an jiɗɗa ko maaro ñaam maaro ma an jiɗɗa ko maafe ñaam maafe ma an jiɗɗa ko kafe yar bongal ma an jiɗɗa ko kenkeli yar kenkeli ba kaala ɗon woto tooñ son kawre dingiral jewte aduna jewte gandal jewte ɓamtare jewte aada jewte fina tawa jewte ko yewtani heewi guston ɓerɗe ɗe ko mbimi joni qur'ana so naatema a haalata jamais konngol bongol faade neɗɗo goɗɗo qur'ana so naatema a wawa waylude goɗɗo e mbaadi ndi fewani ɗum noon ganden ɗum gandinen ɗum koye men Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feeri feeñe windere fen jeyɓatake bindaɗo gandal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe